Alhamdulillah murajaran be jaran malamani jida do burnegol bodamanta annabe dewa jama jinna dafte mana de chenagol bodamanta annabe dewa jama jinna dafte mana de chenagol nela do yetini kala fardu temini hira men tedduɓe radio Dakar FM ɗo eɗen tawi jokkidi kala. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. caggal yettude Allah e julde ene laaɗo mum Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. en calmini dendagal bandiraɓe oɗo saaha tigi tigi o tubaguilaji radio Dakar FM ɗo ene tawi jokkidi foof mbiyen ɓe ketkimalaki abki toon to akralagal ko musidɗo men ceerno Abdoullahi Ndiaye mo wallodira e ceerno Harouna mo ceerno Siraji Ahmed Cissé ga studio mo Bouré Gounass ko musidɗo mon Ould Siraji Sarr. eɗen jaada ɓen ɓe hizbu shababil mujahidina fillah ɓe ganduɗa ko goto e pelle ɓesgu Madina Gounass taw ko dari ɓe darde jokkere enɗam en gaare ko ɓuura ɗum yaaji taw ko yewtere hiiride hertoninde nden fedde andinore mayrewol kayre ɗo nde fuɗɗi e golle baɗaɗe hen nde wonde kala ko golla ma waɗa ma fandare jeeɗum ma kuccam jeeɗum ma workuni anniya e sosde nde ɗon fedde fof ene tawe e nder eɓɓale nde fedde hizbu sababul mujahidina fillahi jogui. ene joguiti ɗum noon terɗe jonɗo ko ene limi e nden fedde dendagal yoga e ɓesgu dentolgal ne tawe hen taw ko fedde nde ganduɗa ko inortode e almudagal ene saawi ko heewi ne jogui pandale kewɗe inchallahu taala. koye ɗum jiɗɗen ene yewtude no mbiruɗen taw ko hizbu mo ganduɗa ko alshabab almujahidina fillah nde ganduɗa hande o rewɓe mbaɗetake hol kayre nde wonde nde golli ko heewi e darnodar kadi no fewi e taade noon siftinde nden fedde no nde wano e ko nde wanno hande o ɗo nde yarat e pandale nde ɗe jogui inchallah. eɗen jewtide e ɗum musidɗo men e tawiɗo lomtade e dendagal terɗe hizbu o ceerno Ahmadou Baro. ceerno Ahmadou Baro won goto mo ganduɗen tawi ko goto e tergal ko goto kadi e ɓen ɓe ganduɗa dariɓe hen no fewi wonani ɗum katante ade hay hunde. ceerno Ahmadou Baro won assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal ummorto rasul sa sallam ɗo ɓe goni foof kadi en calmini dendagal ko dillata ɗo e nder radio men Dakar FM en calmini ɗum. jarama no fewi ceerno Ahmadou Baro won no mbiruɗen ko goto e terɗe fedde hizbu alshabab almujahidina fillah tawi ko fedde almuɓe sagataɓe haɓantoɓe diine Allah rokkuno e nden inde ko ceerno Hamad Diallo mo legal chifa goto e almameɓe yo Allah junno gurdam guila e fuɗi mayre nde nde jogui on anniya nde disnimo o holliti ko heno jeeya o waɗi hen kadi ballal mantidigal o duusinde no fewi omo tawtortono yoga e kirɗeli kay koye mom nimo ganduɗa innuno nden fedde winde sukaɓe sagataɓe haɓantoɓe diine Allah yo Allah yommomo jere tawi ko ɓen tigui continue e ɗen golle continue nden woltinde wonde golwole ɗe ne kewi e zamanu ne laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. so tawi nde Allah yamiri haare ko a huccitade kefeero mbiyamo yo jaɓ Allah o gongdina ɓe hen ko toñɓe ɓe hen ko yamirore Allah yanata e dow muɗumen jihaadi waɗa silemeji e gaawe e laañe ko ɗum wonno hanki sagataɓe ko ina kaptortono añɓe Allah almujahidina tawi ha joni ina woodi e daranade diine Allah o ɓen sagataɓe hande o joguitiɓe ɗum kono ko ɓurata yaaji e ɗum ma en gartu nden fedde nde ganduɗa gollima ko heewi taw koye ɗemgal ceerno Ahmadou Baro wan ko adi foof ko amin namdo ceerno Ahmadou Baro fedde sukaɓe ma sagataɓe haɓantoɓe diine Allah
so tawi en jiiɗi andude hol nden fedde sifa mayre to fuɗɗi node ummori no holko jeyno sababu ma wolko woni pandale mayre kayri nde wonde kala ko sosa ana jogui ko sosira ene jogui kadi ko ummini ɗum ene jogui ko woni fandare nde hol fedde wiyetende haɓantoɓe dine Allah almujahidin woni alshabab sagataɓe ɓen ko holɓen ceerno Ahmadou. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ceerno Mouhamadou Siraji mi salminima no fewi no mbiruɗa ni ko noon tan fedde hizbu sababul mujahidina fillah sagataɓe dariɓe dine Allah haɓantoɓe dine ɗo e Medina Gounass no mbiɗa ni ko noon eyi nde jibina ko ɗo e leegal men sifaw ɗo on ɗo galle ceerno Hammat Diallo e tawede mo ko kanko kadi wambuno fedde nde on saaha ne gasa fedde nde waɗi tette e dendagal johli wuro ngo foof e kuuɓal eyi ko ɓuuri hen yajje e leeɗe Madina ene jeeya e nder mayre taw kadi ene golla ko gollete e nder mayre ko e fedde hizbu sababul mujahidin fillah so tawi en a namdima ɗum ene gasa taw an ɓuuri kam ɗum humpitade ni kono fedde hizbu sababul mujahidin fillah ko sagataɓe haɓantoɓe dine Allah ɗo e Medina Gounass ko wonno sababu mayre ko kawral nde tawno yimɓe on saaha ene kawri tan ndendi miiji holno potata wawde wadde ha mbawa rendude e kala saaha miiji cosi nden fedde nden woni yahore ɗo ha o saaha kayre fedde nde noon ene ɗo ende golla e nder wuuro men teddungo Medina Gounass golle mayre kadi ene pawidini ɗo e nder Medina Gounass e ko jooɗotoɓe kala aljuma e toɗɗogol kaye o wona e toɗɗogol neɗɗo o ko kaye o toɗɗotoɗo jooɗeteɗo yimɓe tawtamo e saaha mo ala gantu jooɗoɗo makko ngam gollude golle fedde ɗe toɓɓe gonɗe hen ɗe eyi toɓɓere adanide e nder golle he ko arde e hoore waktu so ari gollata hen ko silke alqouranil karim e dowuji yoga e dowuji ene mbaɗe hen so ɗum gasi waɗe toɓɓere namde holno poɗɗen wadde walla holko gonɗen e wadde walla holto tolniɗen ɗum kadi ko ɗon tan kadi wawata namde so yawti ɗon hankkadi goɗɗo wawa artude e ɗum nden toɓɓere so yawti ko toɓɓere bindol wonande enen tawaɓe ɓe inɗe men ɓe tongue en tawama so tawi ɗum yawti natanten ko namde diine ko nde wonno neɗɗo ne gasa tawa wonmo ɓurɗa andude eɗen keewi wiide fedde hizbu sababu ko alluwal bindagal kala garɗo yo taran hoore mum woni tarde nde noon ko arde heɗo ko gollete hen ko e so tawi a heeɗima ko gollete hen ko tan ne gasa ma won ko naftoriɗa hen en garɗen ɗo koye dammal namde diine woni suwalu diine waɗe joguiɗo namdal fof adda namdal mum ene haasi kadi so namde ɗe namdama e nder ronde he eɗe jaabe hen ko adi nde ɗe gimmo ngal dawal kadi na ɗon ne waɗi dawal kabaruji ene woodi yimɓe ittanoɓe ɓen joguitani en humpito ko wayno kala ko kewani ene nder wuuro men teddungo Medina Gounass walla diwan wuuro ngo walla ko yamira kadi ɓen gaddana en ɗum so ngal dawal yawti mbaɗen sira nela sallam walla mbaɗen maduhu nabiyu sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum woni ko golleteno e nder mayre e alhamdulillah rabbil alamina eɗen jiiye mayre noon fayidaji ha heewi en fayida goto kadi koto banggue needi ñeydi ndi alhamdulillah rabbil alamina Allah ina newnani en ɗum e nder mayre kadi no feewi kadi nde wonno kala ɗo garɗen ko enen joguiti alhaali ɗo araɗo e wonno an a wiyama fedde almuɓe tan goto foof ma ya notito ƴewde beele kono wiyani way walla wona noon way ɗum no enen eɗen diwti hen ko heewi ko wayno sen gari e nokku mo garɗen o kala galle mo garɗen enen joguiti nisam golle ɗe ha gasa hay goto kadi garɗo tawtoraɗo wawa sérindade e ko gonɗen e dow mum ko wonata ko e nder dayira mo gonɗen he so wonande gorko e wonande debbo kadi notitiɗo onne kadi kañumne koye rewɓe galle o yantata kono kadi wona omo sérindo omo daroto walla omo daro gande taw noon noddago almuɓe ko noddago almuɓe tan wonata ko kamɓe ko sunna ɓe darani sunna nelaɗo sallllahu alih w sallam e sunna wuuro ngo no yiɗiri ni nde wonno neɗɗo foof ɗo mum ɗo enen noddi sunna ɗo mum ɗo il faut ko yiya sunna o yiyeɗo makko ɗo ɗum woni fedde hizbu sababu jokli gonɗi hen ɗi eɗi keewi e ɗiɗo kadi koye jokli mantinɗi gam darade e dadade hen eyyi fedde hizbu sababu ɗum woni ko oɗo tette yarata ha oɗo saaha eyyi to banggue no mbiɗen ni needi ndi kam eɗen jii hen kadi fayida mawɗo no feewi eɗen jii hen fayida mawɗo no feewi kadi leyɗe wuuro ngo kewɗe hen ene présenti e nder fedde he eyyi kewɗe hen ne présenti e nder fedde he
mataw noon sen mbiɗi doole ɗe ɗo ɓuri wonde ɗo ko sifa o e amana o kono wa amma kam to banggue wuro ngo kam leɗɗe fof sa yiɗi aɗa wawi widene hen walla kam mbiya yoga hen hen ɗum noon kadi kala hen to yonti kadi eɗen jaaha se jii kadi eɗen jiiya nafoore ɗo garɗen ɗo yimɓeɓe ene naftori eyyi mataw eɗen mbaso yimɓe tan yo ɓeydo tinnade hen kadi yo ɓeydo nangude ɗum yo ɓeydo yidde ɗum yo ɓeydo darnade ɗum e ɗum noon ko so wiyama fedde almuɓe kala almudo ɗo woni omo hen e heddi noon ko o waɗa feere no andiri fedde nde walla o waɗa feere no jokkori e mayre walla o waɗa feere no yirinde haw wawa yiide kono gollata ko so tawi eɗum hiɓidi e makko o wawa namdade programme mayre o heɓa haqiqa o so heeɓi haqiqa tan ne gasa maw yante e yimɓeɓe gam wallodirde e mabɓe ko yahata ko inchallah jarama no fewi ko ceerno Ahmadou Baro wan goto e terogal ngal Hizbu Shabab al Mujahidina fillah mo ganduɗa ko goto e hatanteɓe no fewi dariɗo e mayre baddo hen ko tiiɗi gila ɗo fuɗɗi on ko waɗi hen ha ɗo yetti hande ɗo won postoji mawɗiɗi o halfina hen heewi ko neɗen halfine to toppitaki kayɗe konko mawɗi hen ko waɗi fayida yo Allah sellin dole so en ciftini eɗen ketto o ajoda KFM 94.9 tawa koye émission keeriɗo kertaniɗo ɗo kaaɗo Hizbu Shabab al Mujahidina fillah nde ardi ɗum e oɗo saaha ceerno Abdoullahi Diallo a toon to no fani en calminimo o katante hen no fewi mbaɗo hen ko tiiɗi kadi manaɗo hen no fewi tinnare muɗum tawi nden fedde machallah e nder gartigu ngu hewɓe ndewi hen guila to Yahya Sow gawto mo ganduɗen ɗon ɗo amana hande omo tawi ASP ji gollo ko tiiɗi jiɗo almudagal ko wayno Hamadou Sambalo somi jumani ko wayno Mamadou Siraji Diop toon to Thiès ɓe ganduɗa golli hen ko tiiɗi tawi golle ɗe hen saaha ko goto foof ne adda hen ballal muɗum kala jooɗiɗo waɗi hen fodde manda muɗum ha timma tawana golle hen ko ina weltina fedde nde weltina julɓe woni ɓeydare banggueji foof eɗen calmina ceerno Abdoullah e dendagal barlamanuji tan mbiɗi fedde nde ma artanene mabɓe kamɓe barlamanuji ɗi inde ɗe ko woni fandare mabɓe tawi nde eɗen garte mabɓe ko namdal ngal ganduɗa e nder gurdam hirde nde no kalduɗa nde nizam mo ganduɗa oɗon mbaɗi jonde nde ko ɗum huufide e to banggue namde ɗe ma wod ko ganduɗa ɓeydi walla ɓeydani ɗum koye jabtowol ma golle gollaɗe ɗen beele eɗen jiiya eɗe ɓeydi fedde nde walla ala ko cari ka wona tan fedde nde naftori ɗum hono fedde wande ni joguinde ɗiɗo duuɓi kane wona hande duuɓi 19 ma 7 teskade ko hedde 2008 ɗon ndeso sa faade hande duuɓi 17 jogorinde ni ndi needi baylogol waɗani to banggue jaɓɓal yaadu mum pandale muɗum hay hunde hen changani hol sirru mayre holko nde jogani ɗum holko heddini ha oɗo saaha ende continue yaadu mayre beele won kesam hesamagu monde nattini hen walla ala ko tiiɗede ko nde wonno ko to banggue ko huule ɗe holko foti tambade nde oɗo saaha ha nde jogui doole ɗe nde jogui saabu heewi ɗo ende nane wiye est ce que nde fedden heddi ha joni nde ko weɓani pelle almuɓe kewɗe nde wino ɗo kono ene wawi taw ko pandale ɗe gona goote caggal muɗum wooda no nantira hayso keddugol mum ne woodi taw ne usdi kono hatta ha joni o oɗo saaha gonaɗo kayre nde jogui doole no fewi holko woni secret o ceerno Hamdou Baro on inchallah beele wonana windande kala joguitiɓe anniyaji wadde pelle e to ñimbude nde mana holko tambide ha nde jogui ɗeɗo doole ha joni ceerno Hamdou Baro won eyyi min calmini ceerno Siraji so tawi ɗo namdiɗa ɗo to banggue fedde nde ko woni secret muɗum eɗen mbawi wiide ko yidde eyi yidde tambi golle ɗe eɗen gandi kam fedde nde so a yi ene waya no wayni yimɓe ene guila nden ha joni yimɓe ene kucci hen ko goto kala gonɗo e tergal gonɗo hen ene naftoro fedde nde kadi goto foof ene wooɗe fedde nde yo arɗo muɗum ɗo ene yawna fedde nde e nokku mum o eyyi ɗum noon waɗi ɗum ko fedde nde ko yahata ko ene hawrani yimɓeɓe ene hawrani yimɓeɓe ɗum arata e mumɓe e yiwoɓe e wattuɓe hen haqqillaji ɓe foof ɗum waɗi ene sa teski nden eɗen mbaɗanno istiglal woni mawninde nde ko nandi hen ɗum noon wayri e oɗo dumunna kono nde ɗum waɗata nde ene ɓeydunode doole no fewi nde tawnon yimɓeɓe ene joguino nisame mo joguino hen ko wayno banggue toɓɓe
geɗe goɗɗe ɗe gaddata namde taw ko namde diine taw ko mawɗe taw kadi ko yimɓe mawɓe tottata ɗen toɓɓe ha mbawa yewtande ɗumen wonani gartam fedde nde no feewi e nde wonno noon so jii fedde wiyama fedde almuɓe ene jogui kuccam kono to banggue daɗɗude mayre wona to banggue kalis gardinoɗen ko ɗum taki ɗe to on banggue kala ko kalis namdi ɗum kadi ko banggue wonata hunde noon so tawi aɗa yiiɗi ɗum wadde so tawi doole mum ngala wawa wadde ko jiɗɗa ko nde wonno almuɓe ko almuɓe tan mbawata jarata tan ko banggue almudagal ngal nde ɗum waɗi nde tega piye waɗaka e mayre piye ɗen kam almuɓe ne naftoro e mbaɗɗen hen tan ko pour nisam hakkudeji men no gurdirɗen e nder koye men so tawi wonko cohlata hen e nder koye men tawa eɗen mbawi ruttade hen so eɗen teski ene jogui jokkere enɗam kewɗam to banggue wonɓe e nder men ɓe kattanani fedde nde ne daro jaggana ɓe juuɗe e ko wayno aduna ko galle jarabuyeji no ceer heewide wonko heftoro neɗɗo suwa koko jiɗɗa suwa koko hawrananima kono taw kam heptimama yimɓeɓe kadi ene tina ɗum e koye mumen daro ballodira e ɓen yimɓe saaha muɗum heeɓi ɗumen o ko wayno jeygen walla gueɗe goɗɗe en walla ñawrede en walla mayrede en e ko nandi hen ɗum to wonno ko heftoro neɗɗo kala hen ko hefti kadi fedde nde ne waɗa hen juuɗe mum tawa kadi waɗiri ɗum ko saabi Allah kadi ko tawa wona ene jogani ala ko ndendat e koye mumen tan e dow kattan mumen mbaɗa ɗum noon alhamdulillah rabbil alamin fedde Hizbu Sababu kam eɗen mbawi wiide enen yidde nde saabi nde wuuri saabi ende yaaha kadi yimɓeɓe foof koɓe neɗɗo goto kala hen ko gollal lohɗo ɗo mum ɗo so yimɓe ndewidima mbayli ɗum tawata ko ene weela ko wayla ko sa teftima rais o joni ko mbayluɗenmo ɗo wonani dawal jutgal kanko e cukko makko o foof woni ceerno Mouhamadou Siraji Ceen Sade Diégué andi on en batti ɗum cukko rais o wadde ndeke ɗum foof waɗi ɗum waɗira ko sababu ha dosɗe ɗe ñiiɓa nde wonno saɗa golla aw rewinto ko gollata ko kala kadi ande wona famille woni ɗon ko gollata continue voilà hay goto jeeya ko démocratie ko potal ko moƴƴinowo tan kadi jomum ne ñiiɓi ene ara ñiiɓɗo ene ara kadi toujours ko jooɗiɗo on sa waɗi ɗum hen ene walla ɗum no feewi kadi eɗen jaaɓi hoorejo yo Allah silindole wonani weltare moon e ganduɗa ko ceerno Abdoullah Diallo e nder golle ɗe kala ko golla fedde en kaalino waɗat pandale waɗat kuccam jokkoto anniyaji kono somin namdima beele fedde nde wonko nde gulli nde wonde wonko ne renda taw ko rendata ko won tan ɗo jooɗi beele ko rendata ko wonko anniya hen walla won pandale joga hen beele wonko nde menno gollude e ko nde rendinta ko gaga ko nde rendinta ko beele wonko nde rendinta kayre hoore mayre taw ko yetade wallodira nde wonde haali eɗen ballodira e nder ballal ngal beele ne waɗi ballal doole mana yahodirde nde so goto kewni tawa heddi bene tawe ne jiiye ɗum koye namde he jeeya so tawi en mbi dental ngal beele wonko golli walla ala hol jaabowol min keɓata ceerno Amadou Baro Wane en jabbi noon musidɗo men woni hoorejo fedde Hizbu Alshabab Almujahidina fillah woni ceerno Abdoullahi mo uno fadi inchallah joni dokkoymi micro ko koye jabtode ma caggal garten makko inchallah bisimilla makko eyyi ko noon no mbiɗani ceerno Mouhamadou Siraji fedde nde aha e nde gollanno e kadi noon nde golli golle kadi en saɗa teski en meeɗin ɗo rendude o saaha coɗen ɗo yoga e defte walla yoga e kayeji gam arde wallodirde e sukaɓe jangoɓe ɓe sukaɓe jangoɓe ɗo e nder wuuro men teddugo meɗen Gounass mbawɗen nawde defte ɗe pecca e nder wuuro he kadi kayeji ɗino ko hono noon ha hande on anniye kam en duttaki hen caggal ha hande on anniye eɗen continue hen donc ɗum kadi kono mbiɗa ni e to banggue ko rendata ko noon ne waɗi kadi ko ndendinten ne waɗi kadi ko ndendinten e seeɗa ne waɗi ko ndendinten seeɗa aljuma woda ko rendi kala aljuma noon ene wooda ko rendi ko rendata ko kadi ko ɗum woni ko wawate waɗede so tawi haaju dañama wawa reftede hen eyyi ɗum noon sifa o ko noon wayi tigui wonko fuɗɗa gollede rendinde jawɗele ɗe nawa e woni nokkuji ha e balle ɗum koye golle mayre won golle goɗɗe ɗe jogui walla ala ko ɗon tan ko ɗum nde fuɗɗi wadde to banggue istihlaluji woni mawninde nde haali ɗum
to baŋnge sifa mayre wonko nde yeɓɓi to baŋnge golle ko nde fotata gollade anniyaji mayre taw ɗum ɗon ko kayre sunnini waɗi ɗum sunna e nder maɓɓe eɓe golla ɗum ne beele no woodi walla ala en ɗum ene woodi no wayno fedde nde ene waɗi e nder mayre kadi koɓe ƴefti ko sifa alkamisa fof walla asimaji ɗiɗi fof tawa eɓe teena leɗɗe ɓe ndenda ɗum ko kamɓe kadi cosi ɗum e nder koye maɓɓe gadodiri ha kawri mbaɗi ɗum tawa eɓe ndendina ɓe ndenda kamɓe fof ɓe cooda leɗɗe ɓe nawa ɗum galle ceerno ɗum no kadi ko kamɓe tan cosi ɗum e nder fedde he sababude almudagal koɓe almuɓe ɓe cosi ɗum kadi hawra kadi ene waɗe hayso woni kam ene wayri waddene kam ene e gollal ngal kam e ngal ko ngal baɗangal appliqué e nder golle men ɗe e ngal winda hen e ngal winda e nder golle ɗe kadi ken golloɓe ɗum kadi eɗen batti hen haqqille no moƴƴi yejjitaka kala saaha so jooɗama ene siftinore hen goɗɗum yimɓe fof daña ndenda jaaha hen goɗɗum kadi woda tan dañɓe jaaha lomto heddiɓe ɗum kadi ne waɗa jarama no fewi seydi Wane jabtima eɗen nomde no mbiruɗen taw ko goto e taragal hizbu alshabab almujahidina fillah dariɓe haɓanade on diine Allah taw ko golluɓe hen ko tiiɗi Allah sellin doole tawi ko kongo e hoore makko koye terde he o jeeya tergal mantinigal ha wona yimɓe ne kaala fodde darde e katonta ko ngu o dari fedde nde ene jogui mbaadi hiirindi ɗo o heeɗani ɗumen seydi Wane jarama e ɗum joni joni woni jabima ceerno Abdoullah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal yettude Allah e judde annabi sallllahu alayhi wa sallam ko salminde dental ngal fof juurade e ñagade duwaw e duwanade ɓe caggal yewtude ɗum ɗon en ɗaɓɓi yafuy sababude tardugol men wona ni jiiɗirɗen kono neɗɗo e yidde mum Allah e golle mum ɓawa yewtude ɗum ɗon en ñaguima Allah tabaraka wa taala nde Allah nawrata golle ɗe yeeso sino hoddirama min garano onon tan oɗon mbawno yonde caggal yewtude ɗum ɗon en calmini hono ceero men halifa men Alhaji Ahmad Tidiane Ba en ñaagui men nde Allah tabaraka wa taala ndamɗam amin caggal yewtude ɗum ɗon en calminimi ñiiko ceerno Ibnu Oumar ñaagui kadi yo Allah junnu gurdam ɗam kanko ko neɗɗo ballo almuɓe no feewi caggal yewtude ɗum ɗon en calmini ɓesgu ceerno fof so wiyama ɓesgu ceerno fof ko wuuro ngo fof wiya hay goto ittake hen noon tan sikki ala wadde ɗumin tawi ɗo ko ɗum min jokkorto mbiyana so assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah ko goto e kay woni hande o firsida ceerno Abdoullah min jettima no fewi hande o ko kongo woni hoorejo fedde hizbu sabab almujahidina fillah kay tigui kufduɗen yaadude ceerno Ahmadou Baro Wane tawi ko jaale mawɗe teskade Allah waɗi hande o ko an woni gardiɗo fedde nde ko an Allah waɗi fedde nde nayi juuɗe mo hande o teddungal rondede fedde wiyete kayardi ɗum koye teddungal mo ngal jeeya so tawi min mbawi hebde ɓeeto ko adi nde aɗa wona gardiɗo holɗo fedde nde tolni e mbaadi muɗum to banggue jellitogol e oɗo saaha mbaadi yahannodi hanki ndi wonko golla hande o holto communication fedde nde tolni baɗe mayre ma anniyaji kuccamɗo nde fayi holko mbawɗa famminde min e ɗum. Alhamdulillahi rabbil alamin sikki ala en beltima e namdal ngal no fewi nde wonno fedde nde kam kono fedde ɓoyde nde wona fuɗɗinde hande ko guila hanki enen caggal ko garɗen e fedde he ko jokkiɗen hen koye rendi hen ɓeydare ɓeyi hen koye men no fewi fedde nde an jogui kuccam an jogui bandale kewɗe so rendinde almudako ɗum woni anni e fedde nde e fandare muɗum e sikki ala wonko ceerno Ahmadou Baro Wane e jubbi hen ɗum ɗon kam hay sinno tawi en duttaki hen guila e bandale ɗe kam ko tenoyde galle ceerno e rendinde almudagal e sababude ummadimi ha on fani mi jooɗoyo ha neere aɗa andi ɗum ko jokkere en ɗam yimɓe soɓe ndendi tan ɓe ndendiri gam Allah ko Allah woni ballo mabɓe wadde sikki ala ko ɗum tan woni fandare fedde nde anni fedde nde ko rendinde almudagal fof e nawru ɗum yeeso sino ko sago men e wuuro ngo fof kala galle taw neɗɗo mum ne hen so Allah waɗi kadi Allah ɗoofi fedde nde nde ari e nokku ko kayre jogoto juɓɓude galle o gorko garɗo fof koto mabɓe ɗo haɗata debbo garɗo fof yawtata koto rewɓe to ɗum ɗon kadi Allah ina walliri en hono noon nde wonno kadi ko yidde ceerno e anni ceerno wadde fedde nde sa yi nde suɓɓima nde ɗo indi wiide hizbu sababil mujahidina fillah hay sinno tawi wona fof andinde konde fedde andade saabu konde fedde ɓoyde e oɗo saaha won pellite jogade beele won ɗo ko fuɗɗi siide
so tawi en mbi holto faya e oɗo saha ko ummana ko ganduɗa ko toɓɓere ɓurde himmude nde dental ngal ma fedde nde ummani holko jaboroɗa so tawi koto banggue gardigu ngu ko alaɗo ma hen ko ñagotoden Allah ko yo Allah hoybin ngal ɗon dongal nde wonde rondade waare wona ko weeɓi saga rondade pitali podde ni ene caggal nde ɗum woni katantagal maw e teskede kadi no mbaɗa e mayre e teskede kadi yidde nde joguiɗa hen pellital ngal joguiɗa hen wonande ɗum katante jabde jeeyede hen tigui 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 waɗi hen jijamma no fewi monore mawde arokama e ɗum tagui ha cuɓeɗa wonde hoorejo aɗa wawno wonde banggueji foof poste mo dokkeɗa ene sella kono ɗonne kadi koko hani woni so tawi min namdima hande o dental ngal won kuccam ɗam joga walla anniya holto paadene oɗo saaha alhamdulillahi rabbil alamin fedde nde kam no mbiruɗen ni aɗa jogui kuccemeje kewɗe aɗa jogui kadi yiddeji kewɗi sababude wallude sukaɓe wuuro ɓe haaɓe garta e sunna tigui rigui kadi fedde nde aɗa jogui gandanɗa hoorema yidde wallude sukaɓe sababude rendinde guila e ngaluji mabɓe fodde koɓe ndendinta hay sinno tawi ko almudagal ngal tan rendin ɗum aɓe jogui gandanɗa hoorema yiddeji e pandal e rendinde almuɓeɓe jawdi mabɓe ɓe cooda defte e ko nandi hen ɓe jaaha ɓe balla sukaɓe janggoɓe ɗum ɗon ko hen kuccam mabɓe eno mbiɗen ni tenonede galle ceerno ɗum kam ko wajibu koɓe mbaɗɗini e dow koye mabɓe hanki noon fedde nde hewno saabu ko nde capanɗe yimɓe goni hen hedde capanɗe jeenayi en walla so manki ɗum ko seeɗa wonata e ɗum ko on saaha Allah ne walli hanki yimɓe en jotto noon e gara e keewal o saaha noon wayloji gari guila e ɗanle en ha e ko nandi hen e ko ɗum waɗi joni fedde nde ande manki jogade sembe mo nde joguino hanki o ko ɗam ɗon kuccam noon jiɗɗen eɗen ero bandiraɓe ɓe beelat nde ɓe garata kamɓe foof ballodiren hen nde wonno ko sunna gonɗen e wallude kadi ko sukaɓe wuuro ha no fewiri eno moƴƴirta ko ɗum ɗon woni haajuji men e hammuji meɗen wadde eɗen ero neɗɗo foof ɗo wawi wonde yo ar o tawta ene e ngal ɗon gollal mbawin gollude ngal beela angal wawa yaade yesso e guila e gueɗe baɗojen ha e daka en e ko nandi hen foof eɗen jogui hen anniyaji mawɗi e pelliti mawɗe wawde darade hen tigui rigui ha mbawin wallidde hunde nde wonno hunde nde ko hunde men hay goto jeeya ko enen jii e ko noon ko ɗum ɗon wonno anniyaji fedde nde tigui e nder gurdam fedde nde an woni président kono ille aɗa jogui ministére uji ɗi ganduɗa ne mballuma inna wiya barlamanuji ko holɓen gollal mabɓe holko foti wonde kamɓe ɗin barlamanuji caggal ɗum garten e ceerno ahmadou baro won e tongude nden yewtere inchallah nde wonde koye hojomaji cakkitiɗi gonɗen inchallah eyyi caggal ɗum ɗon eɗen gondi hen e bandiraɓe tinniɓe no fewi ko wayno kanko ceerno ahmadou baro won mo kalɗa o e ceerno siraji diallo mo ceerno sada jiggi kanko ne omo tawa e ɗeɗon golle koɓe yimɓe tinniɓe no fewi daɗiɓe dariɓe sa yi hunde wawi wurde ha oɗo saaha onon foof oɗon tawa hen e sikki ala eɗen ƴeeto duñƴe e namdal ngal fatat ceerno ahmadou baro wanto o wawa tongande en nde wonno ko bettuma foof ɗeɓata foldema seeɗa inchallah anani namdal ngal no fewi barlaman won fandare jogade e ƴettude ɗum holko ɓe jeyata e hol kamɓe so tawi min mbawi hebde yoga e inde ɓe ganduɗa ko hen ɓuuri hufde e poste oji ɗi e caggal ɗum e rangu ngu eri ɗo jogorɗo jokkade ma jiɗɗo nanɗo ɗeɗo dade yiiɗi jokkade e mayre holɗo foti rewde ha o yetto fedde nde holɗo tawata nde hol ñalawmaji inchallah ɗum ne kadi koye jaabole bisimilla eyyi min calmini bandiraɓe no mbiɗa ni to banggue barlaman o ko heɓa changede koye oɗo dumun jawtuɗo ɗo ene wonno adane won waɗanoɓe adane kono oɗo saaha waylama o Aliou Baro Diop ko hen Ahmad Tidiane Thiene Salif ko hen so mi jiran Mahamadou Mansour Ly en Mahamadou Mansour Ly noon e Mahmoudou Aw ɓen koto banggue bindol ɗo ɓe kettina ene tataɓo mabɓe noon to banggue barlaman walla nayaɓo mabɓe komi ɗeɓɗi hejidde ɗum kono kamɓene eɓe mbaylama beele foof tan ha wawa wade no foti wade eyyi no mbiɗa ni to banggue jiɗɗo jokkade e fedde nde ene wayno tomboto en tan koye ñalawmaji aljuma o e nder ɗo ko jomum humpiti eɗen jooɗo foof ara wawa yiide nisam jonde nde so yi hen ko weeli ɗum namdo kuule haalne sarriyeji ne goodi haalne sarɗiyeji fedde kuule fedde o wawa jokkade hen eyyi ko ɗum kam ɓurata wawde wallude yimɓe walla ala jiiya goto e tergal fedde ngal mbawa namdademo habruma jiiya welma mbawa tawde yimɓe ɗo ɓe ndendi foof mbawa jokkade e golle ɗe nde wonno golle ɗe ko golle men enen sukaɓe ko golle men kadi enen almuɓe
kadi hande sukaɓe Madina Gounass fof soɓe mbawi wonde gotum maɓe mbawa riwtude gueɗe kewɗe eɗen mbasiyoɓe yoɓe tinno ɓe ndenda ɓe mbawa wonde gotum ɓe mbawa riwtude kadi gueɗe kewɗe sen teskima fedde nde ɗo ko gonga hojomaji gasi kono ma jubbene ɗum fedde Hizbu Sawal Mujahidin Fillah en gandi en jooɗima abisa mauna taw ko e goto e tergal fedde nde kadi en jooɗima Mahdinil Ilmi taw ko e goto kadi e tergal fedde nde Daka woni Mahdinil Ilmi ko Daka abisa mauna kadi ko toon woni hayso wonani e nder galle ceerno abisa mauna o kono kam en gari e diwan abisa mauna woni e inde Mouhamadou Siraji Abou Diallo en gari toon jooɗade taw koye délégation mawɗo en gari kadi Mahdinil Ilmi délégation mawɗo e inde fedde nde hayso wayri meeɗi wadde ɗum noon fof firti ko yidde sa yaɗa déplacé aɗa yalta wuuro aɗa yaha aɗa joɗinoyo neɗɗo taw koye dow sifa inde makko ari on diwanimo ɗum kadi koye jokkere endam ne wayno no kollirɗa ni ko toɓe men koko gasi kono kam to banggue fedde Hizbu Sawal Mujahidin Fillahi hay aljuma oɗo paaɗo so Allah tawni en eɗen ganniɗen jooɗade ko galle ceerno Aliou Diop en woni galle Hammadou Diop en ɗo e Amanatullahi ko ɗon ganniɗen jooɗade kala nanɗo erago ngo kadi so tawi ene yiiɗi humpitade ko yahata ko ne wawi ar tawtore so tawtorama tan ma dañ hen kadi ko ene weltoro eyyi no mbiɗen ni ɗum ɗo kam nde wonno ko ceerno Abdourahim haali ko bettuma wawma ne gasa kala hen kadi ko haala no gasa tawa heeɓiri no jiɗirɗa ni walla hayso heeɓiraki noon kam ko hunde kala ko bettuma tan wawma inchallah ko andinore wonde nde ɗo fedde alhamdulillah nde jokki golle no feewi kala joguiɗo hen ko ina humpito so jokkodiri e ɓeɗo ceerno Ahmadou Baro Wane ceerno Abdoullahi Diallo ha toon to woni fanni no mbiruɗa joni fedde nde heeɓino layde hande yetti yoga e guure tawi foof fandare nde tan ko yetade yultodirde almudagal ngal wawa jeyde wawa layde wawa sarade bangueji foof ngal ɓeydo wurde wurtinede bangueji foof tawi kadi alhamdulillahi rabbil alamin ko fedde nde ganduɗa ne heptina e bangueji foof aywa ene jogui kadi pandale no mbiruɗen to banggue an jiɗɗo jokkade e mayre walla ala wonko jiɗɗa gollanede ko fate golle l'islam tengtiya ko wayno noddude almudagal sa jokkodiri e mabɓe ma dañ hen ko ɓuuɓi ɓerdema inchallahu taala paɗen koye konngol mbayni ko ceerno Ahmadou Baro Wane kay erago ngu joguiɗa e dendagal ɓe ena tawta ɗiɗo moƴƴereji nde wonde fandare nde ko laynude gueɗe diine tan e wallide almudagal ɓurɗo tawde e himmeji ɗi ko jokkere endam ni hen nde wonde wonko yiya ceerno Ahmadou Baro Wane to woni to Siraji Sarr to woni ga Abdoullahi Diallo to woni to sa yiidiɓe hande no wawi ni hay duuɓi ɗi taw ne gollodiri kono jiide yumma jiidi baba kadi gollodiri ko heewi tawi foof jeeyi sababu ko nde ɗo fedde wadde nde wona to ko sera jiidani e golle ɗe nde golli nde wonde nde ñammini nde yarni nde rokkiri kono kadi nde wallodiri e nder koye mere walla selindole ɗum rokka en pandale ɗe jetto ko konngol ɓayni ko artude e tongude inchallahu taala yiyama taw wonko min namdaki taw ko jeeji waɗi min namdaki ko waɗa ɓeyde hen inchallah caggal gartana ceerno Abdoullah rokken konngol ɓayni ko inchallah eyyi ko salminde kadi bandiraɓe foof tan e erago fewde e musidɓe almuɓe wonɓe ɗo e nder Madina Gounass e kuuɓal ko alda e limtude nde wonno ɗum ɗo ko gollal men enen almuɓe ko gollal kadi jangguinoɓe e janggoɓe foof saabu fedde nde darni ko sunna nelaɗo sallah sallam e sunna wuuro ngo joni no wayno hande ɗen gueɗe garti e juuɗe sukaɓe Pulaar ne wiyanno yo so doole donki yo doole keɓɓo kono enen masɗen ɗum mbiɗen ko yo doole keɓɓito gila doole donkani mbeɗa wawa dañede eɗen ñaayi eɗen mbasi noon bandiraɓe foof eɗen ciftonora tan yoga e leeɗe nanɗo yimɓe mabɓe keɓani wadde présenté e fedde he leeɗe kewɗe noon mbaɗi seɗen mbawi wiide ko Missira Falane woodi rumde yimɓe mum keɓani présenté ɗo ɗeybata no woodi donc Néré ene woodi Afiya kam yimɓe mum keɓani présenté ɗo Sarabne ko noon wayi yimɓe mum keɓani présenté ɗo kono wa amma leeɗe keddiɗe ɗo limɗe en limtani ɗe foof yimɓe mumen ɗo hakkude gonɗe hen ɗiɗo tan tato ha nayo ɓen ene présenté ɗo surtout ma noon kadi Nasrullahi o e Madina Centre kam eɗen gandi ɓen kam ene hen wa amma noon to banggue legal daru kadi ne hen wadde ndeke sen mbi ko Missira Falane woodi
walla taw ko sala woni ala hen misira no woodi fala no woodi keddiɗe noon ɗe en kalani ɗe kalɗen ɗo ɗe ko ɗe goni keɓani présentade ɗo almu mabɓe yoɓe tinno kamɓene hay soko par goto e wona wuuro ngo woni wona e huptidi ni wona fedde nde wawa dañde présentade e wuuro ngo foof sa yi mbiyani tan eɗen présenti wuuro ngo foof ko ɗeɗo leeɗe yimɓe mabɓe ɗe manki e nder fedde nde seeɗa ne gasa taw ko wasde tinde walla ko nandi hen kono amma kam to banggue leɗe keddiɗe fo alhamdulillah rabbi en calmini bandiraɓe noon en mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jarama no fewi ceerno ahmadou baro wan kono kadi paɗen ko ceerno abdoullahi président mi ya jogora jaam noon inchallah taala min caggal ma nde ko katante mawɗo noon ceerno konngol mbayni ha goto kadi yiɗɓe dental yiɗɓe ɗum no fewi inchallah yo alhamdulillahi rabbil alamin en beltinima bandiraɓe foof guila enen jodiɓe ɗo ɓe ha wonɓe boowal ɓe kamɓe mbawi wallude en ha golle ɗe ndewi lawol ñaguima Allah tabaraka wa taala yo Allah yoɓɓe golle moƴƴe e caggal ɗum noon fodde ko ceerno ahmadou baro won haali ko seeɗa ɓeydanmi hen e mbi ko fedde almudago alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗum wonno kuccam ɗam e anniyaji ɗi kono Allah walli hande hayɓe gona almuɓe ne jokke fedde he yimɓeɓe yo gandu tan wona almuɓe ɓolɓe hayɓe gona almuɓe ina jokki e fedde nde wadde nde ko noon fedde nde ko arata jiiya jiiɗana hoorema on saaha mbawa jok kalanɗa sarɗiyeji jokkoɗa eɗen ñaagui kadi bandiraɓe kadi nde ɓe tinnotoɓe gara ɓe balla en ko enen mbawata wallude koye men nde wonno kala ko rinti Allah ina ittani ɗum gueɗal e wadde nde ko noon en mbi yo Allah junnu gurdam ceerno men e walla en kadi ko jahaten dow mum ko mbawen hebde hen ko jiɗɗen ko en ñaagui bandiraɓe fof do hasa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno abdoullahi diallo toon to woni fani ceerno baro wan ko yen kufduno do plateau etade yewtude ko fate fedde hizbu shabab almujahidina fillah dariɓe no fewi haɓanade on tiini Allah e ko sukaɓe wuro ngo heɓtinaɓe e eriɓe dental foof none kuuɓal nde wonde ɗo ceerno ko goto e diɓe fof ko almuɓe ɗum waɗi yiyande nden faami nde ɗo fedde kala garɗo joguiya ni wawde tawtude ɓe goni ko tan inchallah on jatat hettiyankoɓe tedduɓe ko ni woni sifaka e mbaadi yewtere men hannde tawi toɗi ko jaale yoga e mabɓe ceerno ahmadou baro on no mbiruɗen tawi kaleten ko gurdam nde ɗon fedde ko nde golli won ko nanden hen inchallah minen moɗon ma en garto e ko ɓurata yaaji en jetti en jaari noon e ballal ceerno alhaji bachirou ban gati o on ko faami ɗum waɗi hen ballal makko no fewi rokkude émission spécial yo en kaal e ɗum ɗo jarama e ɗum yo Allah sellin doole jarama ceerno abdoullahi ndiaye jarama toon to caméra o yaade toon to Madha TV kono kadi jarama to karallagal to ceerno Harouna mo ceerno Siraji Ahmed Cissé to yesso ɗo ngo ko musidɗo mon mo Siraji Sarr rokkude bandiraɓe aadi inchallahu taala ɗo e nden ɗon jamalla e kisal gati yewtere Madha Rasoul ne ɗon awno tiine ne toon kono kadi no wirini kongo ceerno ahmadou baro wan joguiɗo hen koye ni ɗi humpitade foof yo jokkodire meɗen inchallahu taala aljuma paaɗo ko ɗon ɗo amanatullahi galle ceerno Mamadou Diop tawi joɗante ko ceerno Ali mo ceerno Ahmad Tidiane Diop yo Allah tawno en assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh به كان الرحيل له في يوم يغفى ما